أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما. بندرابي جولبي بندرابي مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. en jetti Allah kadi tawnuɗo men ñalawma hannde o, eɗen ñagomo kadi yo rokku en kadi tawtorede ñalawmaji goɗɗi kewɗi bi jaahi rasulu sallllahu alayhi wa sallam. ko adi fof dayiraji juɓɓinɗi ɗi jonde nde eɗen jettaɓe ha no fewi. eɗen ñagonoɓe Allah moƴƴere, eɗen ñagonoɓe Allah kadi udditare e nden ka yo Allah waɗanɓe ɗum bi jaahi rasulu sallllahu alayhi wa sallam. bandiraɓe tawtoraɓe ɓe eɗen jettaɓe kamɓe fof, kala ɗo neɗɗo wawi hen ummade. kulɗen tan kadi ko limde, kono kamɓe fof eɗen jettaɓe, kala garɗo ɗo eɗen jetta ɗum. eɗen jetta kadi ardiɓe ashabul kahfi, président Souleymani Diagne e waɓeno Malick Seydou Dia en, ceerno Mamadou Ceelo en, ceerno Yaya Boy en, ceerno Mikailou Dia en, ceerno Mamadou Ly en, e woɗɓe ɓe mi haalani, waɓe kadi no Hammadou Dioum en, Ley Ly en, Mariam Ndiaye en, e rewɓe wonɓe ene dayira o enen ashabul kafi, ɓen kadi mi haalani boɓe ille mumen, ɓen ko ɓen fof ene jette. Allah addi en noon hannde e toɓɓere nde ɗo, doole mon mataw ene tiimi e kayitaji ɗi. ene gandi ko mawa'idul qur'an woni lehe al qur'ana ɗe jomiraɗo deftani neɗɗo beele ma neɗɗa ko mum timmu. eyyi ko ɗum ɗe lehe noon jiidani kadi e lehe ɗe o deftani ɓalli men, taw ñande fof eɗen mbaɗa ɗum, eɗen kaccito, eɗen gotto, eɗen kirto, taw ɗum ɗon ɗum ñamaten fof fayi koye ɓalli men. kono kadi jomiraɗo ene yiɗi enen wonɓe ɓe e nder ɓalli ɗi eɗen domna ɓalli ɗi. omo deftani men lehe ɗe ɗon kadi neɗɗo anda ɗum, anda ndekente ene deftana lehe kadi gandal, lehe gandal ko toon neɗɗo ñamata kadi ɗeyɗo fayde kañum ne, taw wona fayru ɓanndu ndu, taw wona ɓanndu ndu tan, oto neɗɗo toppita tan ration ɓanndu mum, yejjita ration mum. ɗum woni ko kewmi rokkirde misal, mbimi saɗa ɗongno oto o ene jogui ration mum, woni ko station. kono an ɗongnowo oto kadi aɗa foti jogade ration ma andane, ganda holɗo poɗɗa ɗum ƴettoyde ñaama beele ma haar. ko ɗum sabobini mbiɗen jiɗɗen ko yewtude toɓɓere walla toɓɓe biyeteɗe mawa'idul qur'an, woni lehe alqur'ana, walla mbiya tabluji ɗi gandanɗa hoorema neɗɗo Allah ene fawi hen ñameje ha heewi, neɗɗo ene foti ɗum ñamde beele ma ko jomiraɗo haalanta ɗum ko waw ɗum famde. eyyi ko ɗum woni ko jiɗɗen yewtude. so tawi eɗen teski oɗo kayit wonande jannguɓe arab ene joguimo, wonande jannguɓe français ene joguimo, wonande jannguɓe anglais kadi nen hen fira, jannguɓe pular kadi nen hen fira. heddoto ko mataw neɗɗo ene refta hen tan beele ma neɗɗo o ɓeyda famde holko jiɗɗen ko famminde. te en jiiɗa kadi conférence wayno gammu, jiɗɗen tan ko wadde
so tawi heewi min jewtowo e conférence o kam taw min ɓurtata hen 1 heure de temps nde wonno jiɗanmi tan ko tongude ɗum joom haqqille o ma faam holko jinmi ko haalde eyyi so tawi en ƴeewi hoore haala ka min jii mbeɗe fuɗɗiri bismillahi almutanazzili min alkanziya almukhfiya العماوية في المراتب الحق والمتجلي بنور الحقيقة المحمدية هالك ونوي لس kono wona ɗum himmimi haalde koko kalmi ko less annabaɓe ɓe ko taki ɓe nela beele maɓe gaddan men lehe ɗe ɗon ɗe gandanɗa hoorema so tawi neɗɗo ñaami ɗum ena fayto wonno jiɗanmi tan ko tungude haala ka beele ma neɗɗo o faam ɓaade tan somi junji tan ma neɗɗo o faam en mbimi so tawi en ƴeewi nelaɓe ɓe fof ɓe nela ko beele ma neɗɗagu neɗɗo o timmu beele ma neɗɗankagal mum timmu mbimi sen ƴeewi adama alayhi salam idrissa alayhi salam nuhu alayhi salam huudu alayhi salam ɓeɗo nayo kamɓe ɓe nelda ko yoɓe pewditan neɗɗo ɓernde neɗɗankagal mum to maqama islam eyi yoɓe pewditan neɗɗo o ɓernde neɗɗankagal mum wonno neɗɗankagal ene jogui terɗe ɗe ko ma pewte surtout ma noon ɓernde ko wiyete ko becce jinmi wiide becce taw wona qalbu o ko becce nde wonno becce ɗe ko wakande kala ko heewi ko toon woni joni noon adama alayhi salam idrissa alayhi salam nuhu alayhi salam huudo alayhi salam ɓeɗo fof ko yoɓe pewditan neɗɗo o becce mum woni becce neɗɗankagal mum taw koye maqama islam ɗum alay sago neɗɗo ɗacca hen haqqille no jogiriɗa ni becce way kono neɗɗankagu noon kadi neɗɗankagu ngu so fewnditaka haydara moƴƴata hakkude men mbimi salihu alayhi salam ibrahima alayhi salam luuɗo alayhi salam ismaila alayhi salam ɓeɗo kañumne ɓe nela ko yoɓe pewditan neɗɗo woni ɓernde neɗɗankagal mum taw koye maqama iman nde wonno imanagal ko kañum moƴƴinta ɓernde islamagal ko kañum moƴƴinta becce so neɗɗo ƴeewi ɗum ma yi mbeɗe serdi ɗum e nder kayitaji ɗi e mbimi ishaqa alayhi salam yaquba alayhi salam yusufa alayhi salam e chouaibou alayhi salam ɓeɗo fof kañumene ko yo ene nela yo pewditan neɗɗo ko wiyete ko fuad taw ko neɗɗankagal mum fuad way kono sa wi no becce a ƴetti ɗum comme no galle ni mbiya ɗum de ko galle e ɓernde ko wiyete ko qalbu wiye ɗum de ko suudu huɓere nde ndini e sa wi fuad noon way koye nder huɓere nde huɓere nan toon woni huɓere mi anda ko suudu joom galle o nde wonno ko toon neɗɗo o heɓata timta e gandi mum wonno fuad jokkodiri koye gandi ko nden neɗɗo o noon andata ndekente jomiraɗo ko wiyata ko rasulu men sallllahu alih w sallam ma kadaba al fuadu ma ra'a ko fuad noon way kono ko nodugel e nder ɓernde kadi woni ko wiyete ko ɓernde kono jokkodiri koye gandi wonno gandi salde commande neɗɗo fof ko toon woni e wadde ɓeeɗo ishaqa alayhi salam yaquba yusuf chouaibou ɓe fof ko ɗum nelda yo ngar pewditana neɗɗo e ngel ɗon cuurel biyete ngel fuad
taw koye maqama ihsan kono ayyuba alayhi salam e zulkifli e moussa alayhi salam e haruna ɓeɗo kañumen nela ko yo ngar pewɗitana neɗɗo gandal mum to elmul yaqin ko neɗɗo andata ko gandal taw gandal ngal sikki sakke ene yalti hen eyyi ɓeɗo ko yo ngar pewtan ɗum neɗɗo wonno neɗɗo koko bonnuno ɗum ay so yimɓe ɓe pewno Allah sohlani komo nela ɗo nelaɗo mum wonno kala neɗɗo gonɗo ɗo ko nelaɗo e dow leydi andano nelal mum ko yejjidde men nele men ɗum taki woɗɓe nela ene ngara ene beele ma ciftonor men nele men neɗɗo noon hen saaha omo yejjita kanko ko nelaɗo kono kanko hayso fanni nelal makko kam omo andi kam ko nelaɗo e hoore makko te janggo mo won namdite hoore makko wadde ɗe ko ilmul yaqin insaniyatul insan garno fewditande neɗɗo taw koye maqama ilmul yaqin dawuda alayhi salam e souleyman e ilyasa ɓen kañumenne yo ngar pewɗitana neɗɗo aynul yaqini insaniyatul insan taw koye maqama aynul yaqin taw koye aynul yaqin ɗo nde wonno gandal ko wiyete ko gandal ene jogui ilmul yaqin e aynul yaqin e haqqul yaqin wadde en jiiɓe ko ɗum pewɗituno eyyi yunus alayhi salam e zacharia e yahya e isa alayhi salam ɓen pewɗitantuno neɗɗo o ko haqqul yaqin beele ma neɗɗankagal neɗɗo o haqqul yaqin mum taw haydara jillata hen aɗa andi ɓuuri welde gandal fof ko neɗɗo jogo gandal nanɗe o jogo gandal jiiɗe o jogo kadi gandal tinde e way kono gandal makko ngal ɓeydima o joguima gandal cellugal nanɗe o joguima gandal cellugal jiiɗe o joguima gandal cellugal taw ko tinde hunde nde kono rasulu men sallllahu alayhi wa sallam on wattidi nelede ari kañum nelda ko on wimen ari ko timminde jikkuji moƴƴi wadde kanko rasulu men sallllahu alayhi wa sallam kanko o nela yo ar timmitande neɗɗo o jikkuji mum moƴƴi beele ma yettoye e daraja maqama haqiqatul yaqin haqiqa yaqin gogiray gogo noon ko woni ko yaqin e andude ɗum nde ɓeɗo fof sa ƴeewi ɓe limtumi ene kaala e alqur'ana joni noon qur'ana garɗo o kaamilo o waɗi lehe tati nubuwa e wilaya e risala ko ɗum wiyete nuuru kala ɗo nanɗa nuuru jomiraɗo ene haala ɗum allahu waliyu llesina amanu yukhrijuhum min azulumati ila nuuri ɗimore bakara tan aya 250 ko Allah woni keedo julɓe ɓe yaltinaɓe e niɓɓe ɗe ɓe goni adda ɓe leer ko wiyete ko nuuru noon ko karfeje tati ko juburuna e wowto ƴeera ɗum woni ko kalɗen mbiɗen juburuna o ɗum woni nubuwa wow o ɗum ko wilaya ra o ko risala ɗeɗo lehe tati so neɗɗo ñaami hen o heeɓi annora ɗum sabubini mbeɗa wiya sisiɓe ɓe ɓe sosaɓe toonje kono joɓjoɓɓe ɓe kamɓe ɓe ndewtan kacitari bottari hirande ɗum kam aɓe gandi ɗum wona ɗum kam toujours ko ɗum ɓe dogata jamma ñalawma kono ɓe jejjita kacitari maɓɓe ndi nde Allah addannoɓe e bottari maɓɓe ndi e hirande maɓɓe ɗe taw ɗum ko annoraji ɗe Allah addini ɓe ɓe ñaam ko ɗum noon neɗɗo o foti famde ɗum wiyete nuuru nubuwa en kaali en kaldi mbiɗen ɗum
ko information jomiraɗo o hokkuma o hokkanma ko information woni kabaraɗo kumpa haalanma ko arata haalanma ko yawtuno haalanma ko goɗɗa e dow mum ɗum wiyete qur'ana kala ne nanɗa nubuwa e kaamiɗo o wonno kaamiɗo o mbimi waɗi ko dossier ji tati dossier nubuwa e dossier wilaya e dossier risala e min jiyani toon goɗɗo ene gasa taw goɗɗo nan toon kono min jiyani kono ɗeɗo lehe tati kam amen gandina toon kala ɗo nanɗa qur'ana wiya ɗum ɗo ko qur'ana dossier alqur'ana kaamiɗo o waɗi ko dossier ji tati dossier alqur'ana o kala ne jaaɗa toon ganduɗa ko ɗum ɗo wiyete alqur'ana tawata toon tan ko aɗa totte information ko yawtuno duuɓi hay goto adda no foti Allah haalanmano ɗum yaruno walla ko arata ɗum a yiyani ɗum taw Allah haalanma neɗɗo aɗum ara walla ko gonɗa e dow mum Allah haalanma ko ɗum ɗo e ɗum ganda ɗo tolliɗa ɗum woni ganda hankima ganda hannema mbawa andude janggo ma hokkete information waw o wilaya kañum haalanta ɓiɓɓe adama holko jiidi holko ɓe jiidi ko kamɓe jiidi yumma e baba haalana yimɓe ɓe ɗemɗe ɗe ɓe kaalata ɗe oto ɓe mbi aɓe gona ɗum ko kutorɗe maɓɓe ɗemɗe ɗe ko kutorɗe maɓɓe wona ɗum waɗata ɓe saɗa wawi pular haal saɗa wawi wolof haal saɗa wawi français haal saɗa wawi anglais haal kala ko mbawɗa haal ay sa enen fof sen mbawno ɗemɗe ɗe ala fof ɗo neɗɗo wonata tubaranke par ce que ɗo jaaɗa fof ma waw haaldude maɓɓe ma waw nanodirde maɓɓe ɗum woni ko jiidiɗen wilaya haalantuma ko ɗum ɗon haalanma kadi responsabilité ma an hol responsabilité joguiɗa e dow leydi haalanma ɗum holla moon onon fof dekente responsabilité mum ko goto Allah yiɗi tan e dow leydi ndi ɓaade ko woni hakkude leydi e asaman fof ko maccuɓe makko e ɓen maccuɓe makko noon o ƴetti maccuɗo makko o halfini ɗum maccuɓe makko ɓeɗon on woni neɗɗo e joni an a dañi gueɗe ɗiɗe a dañi wonde maccuɗo Allah a dañi wonde kalifa Allah e dow leydi Allah ndi wadde noon tinno oto kalifandi ma ñam maccugagu ma mbooreɗa e gueɗe ɗiɗi fof toppitoɗe kalifandi ma oto ñam maccugagu ma kala mo jiiɗa bewi exemple bewi bewre ɓurani komin jeykani goppaɗo beye baali e nayyi kadi jaaha jeeyoya neɗɗo aɗa saɗa ƴeewa bewre ɓurani ɗum enen noon cikka tan bewre ko jooɗa tanen ƴatto walla ene bondanedi ala ɓuuri bondanedi foof walla ɓuuri bewde foof ko kappeliɗo e neɗɗo aɗa andi ɗum kam neɗɗo ne foti ɗum andude wona ɗum woni bewre joni noon jomiraɗo o yiɗi e neɗɗo o ko yorenan ɗum geɗe ɗiɗi ɗe waɗe mum woni haqqille mum e ɓernde mum jomiraɗo ene yiɗi ɗum o yiɗi ko yo neɗɗo renanmo ɓernde mum e haqqille mum nde wonno saɗa yiɗi rende maccugagu ma ndenata ko ɓernde ma kono saɗa yiɗi rende kalifandi ma ndernata ko haqqille ma wonno ko haqqille jogui kalifandi hay sa ƴeewi kam terɗe ma ɗe foti halfide ɗum ko haqqille ɗum tagi neɗɗo o somo jogui haqqille janggo kala ko jungo waɗi ñaawe kala ko koyngal waɗi ñaawe kala ko ɗemgal haali ñaawe kala ko nofru nani ñaawe wona kono so haqqille ala ɗon neɗɗo o yaafama par ce que kalifandi ni ko fonno ko halfude ɗum ala ɗon wadde jomiraɗo omo yiɗi neɗɗo yo renan mo ɓernde mum renanamo haqqille mum wonno teddugal makko fof ko ɗo waɗi ɗum wadde neɗɗo oto luɓir haqqille mum oto luɓir ɓernde mum surtout ma luɓirde haqqille ene waɗi yimɓe ɓe wona boom aɓe luɓi ɓe kokkir par ce que kamɓe ɓe jaɓata so wona ɓe jaɓa ɓe calotako so wona ɓe cali
way kono kamɓe ɓe ngala haqqillaji ko ɓe ɓe risdi haqqillaji maɓɓe fof wona aɓe jaɓano koye maɓɓe aɓe calano koye maɓɓe aɗa andi ɗum moƴƴani e neɗɗo wadde ko wilaya hollanma ɗum risala ɗum wiyete kitab kitab o toon jomiraɗo wiyanma wat ɗum ɗo oto wat ɗum ɗo wat naggam oto wat naggam jamiroje makko e kaɗe maɓɓe fof ko dossier kitab udditta nde mbawa ɗum yide ɗum sabubini mbimi so tawi a ƴeewi e kayit o ɗum ene hollira ɗum hen hunde fof ene joofo hen harfu ɗo jomiraɗo wiyata tan e suratu ibrahima bismillahi irrahmani irrahim alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka lituhrija annasa min azulumati ila annuri bi idni rabbihim ila siratil azizil hamid aɗa andi ko kanko jomiraɗo haali ka ɗo haala alif lam ra neɗɗo andata ɗum tan holko alif lam ra firti kone ganduɗa holko woni wilaya sa andi ɗum tan a andat alif lam ra holko woni ɗum e kitabun anzalnahu ilayka lituhrija annasa min azulumati ila annuri ko deftere nde men tellinema beele ma yaltin yimɓe ɓe e niɓɓe ɗe goni ɓe ɓe gara e leer ɗum woni annore no mbiɗen nde joni taw ko bi isine rabbihim ila siratil azizil hamid taw koye sakkitore joom maɓɓe beele maɓe mbawa fewde to laawol Allah cañƴo o jettuɗo hoore mum ko on neli muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kanko jomiraɗo kadi o wi en ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwanahu subula salami wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nuri bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqimin suratu maida aya 15 e 16 o wiye hemon jomen bindi en walla e hemon jomen defte en mbimi so neɗɗo wiyama noon oto wi tan ko ahlul kitabe en kalɗa yo waddu hen hoore makko ɓaade kankone ko binɗon somo yiɗi naftorade haala ka gande koye arani on nelaɗo amen mo gandanɗa hoorema ene feññinana on ko heewi ko cuuɗanno ɗon e deftere nde kanko Allah noon o yaafima ko heewi gandon noon arini on ummade to Allah annore on woni rasulu men sallllahu alayhi wa sallam wo kitabun mubin e deftere leerde feeñde feññinode kadi googa e fenade ɗum beele ma neɗɗo faam ko kanko jomiraɗo ko yiɗi ko haalde o yahdi bihi llahu man ittaba ridwanhu subula salami wa yukhrijuhum min azulumati ila annuri bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim e beelema o yaltin beelema o fewdir deftere nde on dewɗo ko wela ko yiɗi ko kanko Allah beelema o fawɗum e laawol jaam o yaltina ɓen e niɓɓe ɗe goni ɗe o adde ɓe leer taw koye sakkitore Allah beele maɓɓe peew to laawol puccigol to jomiraɗo kadi o wi fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun suratu a'raf aya 157 e ɓen jaɓɓe Allah jaɓi nelaɗo makko o sallllahu alayhi wa sallam ɓe teddinimo ɓe mballimo ɓe ndewi annore nde o jippidide ɗum woni qur'ana taw nden deftere ene fewda neɗɗo o so tawi ɓe jaɓi rewde hen ɓe jaɓi wallude mo e ko addi ko e ko ɓen goni yimɓe malaɓe ɓen goni waɗɗo réussir jomiraɗo haali ɗum koye suratu araf aya 157 qul ya ayuha nnasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khayran lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fi as-samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima suratul nisa aya 157 wiɓe an muhammadin sallllahu alayhi wa sallam
e heymon yimɓe gande koye arini on nelaɗo amen addini on goonga ummade e joomum jaɓe ɗum ko ɗum ɓuri moƴƴude mon so tawi on jeddi ɗum gandon kam ene wodane Allah kala ko woni e asmanuji ɗe e leyɗele ɗe te kanko Allah ko gando ko ñeñƴuɗo o wi kadi ya ayyuha nnasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubinan fa amma allazina amanu billahi wa atasimu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima suratul nisa'i aya 115 wi an rasul sallallahu alaihi wasallam e hemon yimɓe gande koye arani on hujja tiɗɗo ummade e joom mon o tellini e mon annore taw ko feeñde ɗum woni qur'ana o qad ja'akum rasulu bil haqq gande koye arani on joom mon addini mon goonga e jaɓe ɗum ɓuri moƴƴude mon so tawi on jeddi ene wodane Allah kam kala ko woni asmanuji ɗe e leyɗele ɗe wonno kanko Allah ko gando ko ñeñƴuɗo o wi kadi arani on onon yimɓe hujja tiɗɗo o tellini fewde mon annore leernde ha joni koye surati nisa'i aya 114 wi fa amma allazina amanu billahi wa atasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqiman surati nisa'i aya 115 gande koye onon yimɓe arini on hujja tiɗɗo ummade joom mon on tellinama e mon annore feeñde ɓen jaɓɓe ɗum jaɓi Allah jaggi hen ha tiiɗi ɓen mo won nannuɓe e yurmede makko kanko Allah mo wo rokkuɓe ɓural mo wo fewnduɓe ɓe peewa kadi to lawol poccugol ɗum ɗo fof koye lehe ɗe gandanɗa hoorema jomiraɗo addani en ɗum ene yiiɗi yen ñaam hen ha karen beele men paam baser rewde tan ration ɓalli ɗi ɗum ɗo fof koye ration ngaji men jeeya so tawi en ƴeewi ayeje ɗe gandanɗa hoorema jomiraɗo ene haali ɗum te sa ƴeewi ɗum maayi hen lahal nubuwa jiya hen lahal wilaya jiya hen lahal risala taw koye ayeje daɓɓe neɗɗo ñande fof ene rewa hen ene refto misal ɗo jomiraɗo wiyata bismillahi rrahmani rrahim alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubinin suratul hijri aya 2 alif lam ra koye wilaya jeeya woni en kaalino joni wilaya walla mbiya saba almasani tilka ayatul kitabi eyi ɗum de ko ayeje deftere nde ko toon jamiroji goni e kade wiwo qur'anin mubin e qur'ana peññinɗo o ko kala ɗum woni qur'ana lerɗo o ɗum haalantuma nubuwa hokkanma ko information kala hen lahal holko fewnata neɗɗo o nubuwa holko misal tan holko fewnanta ɗeɗo lehi fof holko ɗe fewnanta neɗɗo o sen mbi risala fewnantoma ko becce sen mbi nubuwa fewnata ko ɓernde sen mbi wilaya fewnata ko fu'ad neɗɗo o famat ɗum risala ɗum woni ko fewnata wolis o nubuwa ɗum woni ko fewnata ɓernde nde ko wiyete ko mbiyeten ɗum ko endu wumsudarde ɗum woni mi anda ko ɓernde de ɓalndu walla ko ɗum wiyete endu wumsudarde mi sikku pular men fu'ad fewnata ɗum tan ko wilaya wadde ɗeɗo lehe tati fof jomiraɗo ene yiiɗi yo yen pamɗum ɗum fof ko pour neɗɗo kanko jomiraɗo kala ɗomo haala qur'ana o wiyata ko hudan linnasi
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان سيمور بقرة آية مدرسة شافن إجازة تجوي كنا كذا قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين ɗum telli koy ɓernde nde ala qalbika jiidani to sadru o ko qalbu ko ɗum ko qur'ana e wilaya ɗum telli toon so tawi kadi en ƴeewi wa innahu la tanzilu rabbil alamina nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna min almunzirina bilisanin arabiyyin mubin suratu shu'ara aya temedere capanɗe jeenayi ɗiɗi aya temedere capanɗe jeenayi e joyi ɗum ɗo ko jippande joom bille o jippini ɗum ko ruhu koolaɗo jippini ɗum e ɓernde ma nde beele ma won jertinoɓe taw koye ɗemgal arab ɗum woni ko mbiyanmi toujours ko jippi ko e becce nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ko jippi ko e ɓernde makko nde so tawi a faami ɗum tigi a faamat alqur'ana heen geɗel fof a faamat ɗum nden a jiiɓodirta joni noon mi haali ɗo ko heewi no mbawata serdirde ɗum ganda ɗum ɗo holto woni hen gueɗel fof holto woni allahu huwa alhaq so tawi on ƴeewi mon mbiya allahu huwa alhaq ɗo jomiraɗo wiya tan zalika bi anna allahu huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil ko wiyete ko haq goonga hol dossier woni ko wiyete ko goonga e ko wona goonga e ɗum woni tan koye alqur'ana jeyata ɗum koye dossier alqur'ana kala ɗo jomiraɗo haalata goonga e ko wona goonga koye dossier alqur'ana woni a yiyata ɗum to kitab ko wiyete sa'atu enen mbiyata ñande darga e goonga ɗum fof woni koye alqur'ana ko wayno mayde woni koye alqur'ana wonno ko ɗum goonga mayde ko goonga aɗa neɗɗo kam wawa jooɗa ɗum wiya mayata eyyi ko woni wurtinede ummitede ñande yowmal qiyamati eyyi ko jomiraɗo haalata ko foof woni koye dossier alqur'ana aljanna e jeygol aljanna kadi ko goonga jiyata ɗum koye dossier alqur'ana a yiyata ɗum to kitab kala ni jiiɗa aljanna haalata koye dossier alqur'ana jeygol koye alqur'ana woni ko wiyete ko imamul mubin koye alqur'ana woni rububiya woni koye alqur'ana ayatul kawniya woni koye alqur'ana ko wiyete ko kadi hodduroji allah 4 woni koye alqur'ana lawhil mahfuz haalata ɗum kadi ko haalantuma ɗum ko alqur'ana kitabul maknun haalantuma ɗum ko alqur'ana ayatul bayinat woni kadi koye alqur'ana ayatul mutashabihat kadi nen to alqur'ana joni noon ɗo al anba kono windi ɗo ko al anbiya ala ko al anba wal akhbar information eyyi ɗo ete joni tappuɗo omo diwi ɗo sa yi tan cikkata ko anbiya kono ko al anba'u wal akhbaru ya o ala ɗon al anba'u wal akhbar fil qur'an ahkamul kawniya ɗum kadi koye alqur'an woni wa bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira wa qur'anan farraqnahu litaqra'ahu ala an-nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila qur'ana jomiraɗo wi ko gonga taki ɗum tellade kadi ko gongo tellini ɗum an muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nelduma tan ko ya won jertinowo kadi beltinowo ya janganɓe alqur'ana o wonande yimɓe ɓe taw ko seesa woni noon wa nazzalnahu tanzila min mbawa ɗum noon famminirde ɓe ɗum seesa kono ko wiyete ko qur'ana e wilaya telli koye becce telli koye ɓernde nelaɗo sallllahu alih w sallam lawol gotol e ko kitab
telli par pecce pecce ɗum kadi neɗɗo faama ɗum joni noon ko wiyete ko sudu ko neɗɗo rewata ko walla dewal wonande joom bille o ɗum fof koye kitabu woni addattuma noon joni ganda ko mbiyaɗa ko wat ɗum ɗo oto wat ɗum ɗo saɗa yiiɗi ɗum yiiɗi ƴeewoyta ɗum koto kitabu ya ayuha nnasu ubudu rabbukum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun andoyde kadi ɗiɗon communiqué ji fof ay oɗo communiqué joni e ummi koto rububiya kala communiqué garɗo ganda holto ummi beele ummi koye rububiya walla uluhiya nde wonno ko ɗin hadaruji ɗiɗi tan namni Allah dewat kono fuad ko wiyete ko fuad e ɗum ko gandal Allah tigi tigi natata toon wonno ko ɗum suudu Allah ko ɗum suudu makko tigi rigui so tawi a wi huɓere nde to nder suudu to e ko ɗum woni toon ko toon neɗɗo wawata yettade way kono so tawino ko salle de commande mbawa yettade ganda noon dekente ɗum ɗo ko ɗo mbawata andude commandement o foof ɗum taki jomiraɗe wimbo wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi alhaq wa maw'izatan wa dhikra lil mu'minin woni amen issonoma information ngaji jawtuɗi e annabaɓe beele ma ɓeydo tinirde ɗum ɓernde ma min kalanma ko yawti ka tawaka beele ma ɓeydo ɗum tinirde ɓernde ma an rasul sallallahu alaihi wasallam ganda ko keɓɗa ko gonga ko ɗum waaju kadi wonande gonɗinɓe Allah beele ma mbaw ɗum jabde kono wa qala alladhina kafaru lawla nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika nuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila kono hefereɓe ɓe ɓe mbi so qur'an o tellino tan lawol gotol ko ɗum ɓuuri kono a kalna amen ɗum ɗo hande janggo kalna amen ɗum ɗo o wi ko hono noon min tabitiniri ɓernde ma nde e qur'ana o noon min jippini ɗum jippande ay ko warattalnahu tartila way kono min kaali ɗum tan haalande reggodirde ɗum are ɓernde ma taw ko qur'ana ko jumlatan wahida ko kitab noon woni ko wona jumlatan wahida ɗum kadi neɗɗo ene moƴƴi anda ɗum tagi noon o wi ma kadaba al fuadu ma ra'a e suratul najmi wala taquf ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu mas'ula e ɗum ɗo fof koko namnite janggo ko fuadu o wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkuruna e Allah wi ko minen tagi on jaltini on e deedi yummiraɓe on gandano haydara kono ko minen mbaɗani mon nande e jiiɗe min mbaɗani mon kadi fuad ɗum fof ko beele mon manto Allah suratul nahli aya 7:7 micro mi ɓattina ɗum ɗum ɗo fof ene moƴƴi neɗɗo anda ɗum par ce que ko leheɗe juppana beele ma waw few beele ma waw andude holko woni hen kaccitari holko woni hen bottari holko woni hen irade e lehe tati gandal ɗe nubuwa e wilaya e risala neɗɗo wasa tan toppitade e hirade mum e kaccitari mum e bottari mum ndiɗo ndi ñamata jamma ñalawma taw ko pour ɓandu mum ndu kono ko ammal kitabu so tawi noon ko kitabu o fatihatul kitab ɗum wiyete ummul kitab woni hen ko valeur aji al insaniya ko valeur uji ɗi neɗɗo rewata beele ma neɗɗago mum timmu qiyamul insaniya fof ko toon woni holko mbatta eyyi ko wiyete ko kadi kitab ko jomiraɗo o wiyata ko kitab o rendini toon ko mi'at kutub e ko defte kewɗe so wi tan deftere ko defte kewɗe temedde defte wona deftere wotere tan nde wonno nelaɗo men sallllahu alih w sallam o wi annabaɓe ɓe
defte ɗe tottuno fof nene alqur'ana qur'ana fof nene fatiha fatiha fof nene bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim fof nene bismillahi o nene toɓɓere bande wadde defte ɗe fof ne toon wadde noon sa wiyama tan deftere eyyi ɗum sabubini ko mi'at kutubu woni toon wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba kala hunde ko kitab e suratu naba'i alkitab unzila ala marahilin adida ko marahilin adida jippi ko jipporde ko wiyete ko kitab kitabun anzalnahu ilayka كذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون سورة العنكبوت ونون من تلين ريمون دفتر ده بين أدنى نوع دفتر كاي أنا جابينهم ونهن جابينهم ونهن جابينهم كنا ونهن نون كو يدو بآيات الله ده ألا نون جدوا آيات الله ده سوانا أبونهم ونون كافر أوران وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجهد بآياتنا إلا الظالمون ونانو كو أدا ويند كو أدي أن الله صلى الله عليه وسلم أواوان ويندو e ko ɗo woni ko nelaɗo wawani windude kono caggal ɗum kay omo wawi windude omo wawi wirde kono noon won sikkoɓe tan kanko woni ɗo haw ummi ɗo o wawa windude o wawa lirde ko adi ɗum o wawano windude o wawano lirde kono caggal ɗum kay o wawi windude o wawi lirde ha joni ko adduno ko windoɓe e lira foof ha joni ɗon ki ɗum gasno ɗum woni alqur'ana o wi ɗum ɗo noon so tawino tan a wawno windude bom ko adi ɗum sa addaniɓe deftere nde walla windiniɓe ɗum ɓe mbiyanma ɗum ɗo min jaɓata ɗum nden ɓe jogoto hen ɗum kono noon ko ayaje laɓɓinaɗe e nder becce jomen gande en kitab telli koye becce ala noon jeddowo ayaji Allah ɗe so wona toñoɓe eyyi pour ganda kadi kitaba oɗo mo haalata ko mi'at kutub ɗo wiyata lam yakuni allazina kafaru min ahli lkitabi wal mushrikina munfakkina hatta tatihumul bayyina rasulun min allahi yatlu suhufan mudahharatan fiha kutubun qayyima ayat joni kutubun jomiraɗo haalnima o wi serata e yimɓe yedduɓe ɓe Allah e ahlul kitabi en walla rendidinɓe ɓe Allah e goɗɗum ɓe jaggatan e fina tawa mabɓe ɓe calo woppu ha aranaɓe noon preuve leerɗo e ko ɗum ɗo ɓe poti wadde taw addantaɓe ɗum kadi ko nelaɗo ummiɗo to Allah ene jangtonoɓe kayitaji laaɓɗi ɗi ene woni e mum taw ko bindi taw ko defte kewɗe ayat ko kutubun qayyima kadi ko baɗɗe valeur woni bindi baɗɗe valeur taw ko kutub ko wayno kadi kitabul khalqi e deftere nde neɗɗo mayata janggo heɓoy ɗum neɗɗo wiya so heeɓi deftere mum banggue mum ñaamu malama so heeɓi deftere mum banggue caggal keeci mum boorama eyyi ɗum ɗon foof kadi sa ƴeewi jomiraɗo ene haala ɗum e qur'ana amma man uti kitabuhu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man uti kitabuhu wara zani fa sawfa yad'u suburan wa yasla sa'ira eyyi ɗum ɗo joni mi anda holko neɗɗo haɗi ɗum famde ɗum ɗo aɗa andi heewi jomiraɗo haalat ha leera kono neɗɗo way kono elle won ko jaggi ɗum jomiraɗo wi kala e mon gaddanaɗo deftere mum jungo mum ñaamo on ene gasa hasbore ne wiide ruttoto koreji mum ene welti kono kala e mon keɓɗuro talkuru mum caggal keeci mum on noon ma wi feeram boni te on no suɓe jeygol biyetegol sa'ir suratul insiqaq jomiraɗo ene haala ɗum ha e 11 ummade jeenayi tan ha e 11
heewi neɗɗo mbiya joni kaari kay goram maayi kaari kay yalti aduna e sa wimo joni holto ubba o wima genale jolofen genale jolofen kam koye aduna woni walla koye lagara walla ubba ko genale ñanga joni kanko haali genale kono wiyatma ko kaari yalti aduna te jomiraɗo mbiɗo o so tawi neɗɗo heɓri talkuru mum junngo mum ñaamo hasbere newide ruttoto koreji mum ene welti holto woppuno koreji makko aɗa andi mbiyata ko wona ɗo ala wartata ɗo ko noon mbiyata aɗa andi Allah kam ko haali ko leeri hol gonɗo koreji makko ko yimɓe an ɗum ɗo neraɗo sallllahu alayhi wa sallam ene haalanma ɗum ha leeri ɗum sabubini saɗa so mayɗo maayi loota ɗum so mayɗo maayi kasna ɗum so mayɗo maayi saɗa juulo ɗum daroɗa so mayɗo maayi saɗa ubbo ɗum kadi huccitta ko funnague ɗum ɗo fof biɗo o yawat ɗum firantuma ko ɗeɗo ayaji woni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mayɗoma so maayi a lootimo a hasnimo a darima a juulimo a ubbimo hucciti funnague hay sa wiyanimo yo Allah yurmomo yaafomo ko mbaɗɗaɓe ko fof ko ñaagude hay sa wiyani yo Allah yurmomo yaafomo an ko gonɗa ko ɗo e oɗo bayal an neɗɗo aɗa jibina kono wona an tan jibinta ko jibinta ɗo kayne wayno leydi kono a yii ko jibinta ene loota ɓiyum o wona neɗɗo tan jibina loota ɓiyum an aɗa ñagonomo yo artu o bona ko loota e joni kadi ko jibinta ɓorna ɓiyum comci holko waɗata ɗum ko wona neɗɗo ko neɗɗo tan waɗata ɗum e ko jibinta ko fof no wayi hewde noon e dow leydi Allah ndi kono ko jibinta ɓorna ɓiyum comci ko hol mbaɗowo ɗum neɗɗo ɗum woni aɗa ñagonomo kanko oɗo mo ubbata so arti yo won neɗɗo yo won ko ɓornete comci yimɓe sene juulamo daroto ene ñaago Allah kadi so ari yo daro comme no mumen ni oto won ko ƴukki an aɗa wonde beyi en baali en nayyi en fof koko ƴukki ala hen fof ko ƴurti aɗa ñagonomo Allah so ari yo darto comme no ma ni aɗani ɗum kay ko ñagude sa hucciti funnague a windi bindol Mouhammad aɗa ñagonomo Allah so arti yo wonte bindol ngol aɗani ɗum kadi aɗan ñagonomo hay sa wiyani mom yo Allah yurmomo yaafogo hen sahaba eɗen mbiya yo juuɗe moƴƴe jaɓɓogo ɗum ko duwaw mayiɗo wona hol juuɗe moƴƴe jaɓɓotoɓe mo an ko jibini ɓiyum fof heewi ko mettade ɗum walla waɗa ɗum goɗɗum an tan jibinta ɓiɗɗo lawƴa ɗum ha laaɓa taw kadi ko hôpital jibina boom ko juuɗe moƴƴe keɓɓi ɗum lawƴi ɗum ha laaɓi ɓorni ɗum comci hol juuɗe moƴƴe goɗɗe ɗe jiɗɗa keɓɓomo toon ɗe gonade walla ni ko jibini ɗum ko taw ala juuɗe kañum mettoto an aɗa ñagonomo Allah yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo an yimɓe fof ñande fof ene jaaha ɗo guilten cukalon ene jibine te saɗa ƴeewa cukalon kon ko kañumen keccuma an ɗon ka andude tan ko kañumen keccuma an aɗa wiya tan ko an jibini taw ko mayɓe ma ɓooyɓe garti ɗo aɗa jibtina ɗumen donc ɗum kadi famde a joɗɗa tan ha joni yimɓe donc te ko mbiɗo yen mbaɗ ɗum fof o firanta men ko ɗeɗo ayaje wa mamadou te kitabu mbiyamini fa sabu yo hasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahli masrura ko nelaɗo yiyen mbaɗ noon wona e kono kadi neɗɗo ronko ɗum famde sikka noon ubbaɓe ɓe nen ɗon tan jooɗi ena paada te biyomo yaafat ko bayal oɗo o wiyata aduna ene jogui bayal goɗɗo ko toon lakata woni wimo on bayal ko holton yon namnomo mbiɗomo o lakata kalnomo lakata bayal mum holto woni kanko wiyata ko o bayal wiyete aduna bayal lakata ko banggue goɗɗo woni wimo ko holton sa renaki kadi hoyno ɗo asmano wima ene gasa taw ko toon woni Allah kala ko haalanma o haalnima ɗo woni e qur'ana makko wona an woni mo famani kono kala ko innanma o innima o haalnima Allah haalni wona bayal o wiyete aduna ko gurdam ɗam so tawi ndewɗa tan ko ration ma ration ɓandu ndu an jamma e ñalawma koko fewte ɓandu ndu tan woni haajuma e a wuuri gurdam aduna
a woni gurdam aduna ɗum woni ɗum wiyete gurdam aduna kono wona wurde bayal oɗo wiyete gurdam aduna ay o bayal planet men o ɓuri hen famɗude ɗo ɗo gonɗen ɓuri hen famɗude planète uji goɗɗi ene goodi nangueji goɗɗi ene goodi lebbi goɗɗi ene goodi ko wona ɗo te fof woni koye bayal o te ɗum jomiraɗo findini hen neɗɗo ha tampi beele ma faam ɗum kono ronka kadi famde joni noon mo anda o jooɗoto ene fadnuma wima aljanna e jeygol fof woni ko lakara kono wona e o bayal te on mo suuɓe jeygol biyetegol sa'ir suratul insiqaq jomiraɗo ene haala ɗum ha e 11 ummade jeenayi tan ha e 11 heewi neɗɗo mbiya joni kaari kay goram maayi kaari kay yalti aduna e sa wimo joni holto ubba o wima genale jolofen genale jolofen kam koye aduna woni walla koye lagara walla ubba ko genale ñanga joni kanko haali genale kono wiyatma ko kaari yalti aduna te jomiraɗo mbiɗo o so tawi neɗɗo heɓri talkuru mum jungo mum ñaamo hasbere newide ruttoto koreji mum ene welti holto woppuno koreji makko aɗa andi mbiyata ko wona ɗo ala wartata ɗo ko noon mbiyata aɗa andi Allah kam ko haali ko leeri hol gonɗo koreji makko ko yimɓe an ɗum ɗo neraɗo sallllahu alayhi wa sallam ene haalanma ɗum ha leeri ɗum sabubini saɗa so mayɗo maayi loota ɗum so mayɗo maayi kasna ɗum so mayɗo maayi saɗa juulo ɗum daroɗa so mayɗo maayi saɗa ubbo ɗum kadi huccitta ko funnague ɗum ɗo fof biɗo o yawat ɗum firantuma ko ɗeɗo ayaji woni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mayɗoma so maayi a lootimo a hasnimo a darima a juulimo a ubbimo hucciti funnague hay sa wiyanimo yo Allah yurmomo yaafomo ko mbaɗɗaɓe ko fof ko ñagude hay sa wiyani yo Allah yurmomo yaafomo an ko gonɗa ko ɗo e oɗo bayal an neɗɗo aɗa jibina kono wona an tan jibinta ko jibinta ɗo kayne wayno leydi kono a yii ko jibinta ene loota ɓiyum o wona neɗɗo tan jibina loota ɓiyum an aɗa ñagonomo yo artu o bona ko loota e joni kadi ko jibinta ɓorna ɓiyum comci holko waɗata ɗum ko wona neɗɗo ko neɗɗo tan waɗata ɗum e ko jibinta ko fof no wayi hewde noon e dow leydi Allah ndi kono ko jibinta ɓorna ɓiyum comci hol mbaɗowo ɗum neɗɗo ɗum woni aɗa ñagonomo kanko oɗo mo ubbata so arti yo won neɗɗo ɗo won ko ɓornete comci yimɓe sene juulamo daroto ene ñaago Allah kadi so ari yo daro comme no mumen ni oto won ko ƴukki an aɗa wonde beyi en baali en nayyi en fof koko ƴukki ala hen fof ko ƴurti aɗa ñagonomo Allah so ari yo darto comme no ma ni aɗani ɗum kay ko ñagude sa hucciti funnague a windi bindol Mouhammad aɗa ñagonomo Allah so arti yo wonte bindol ngol aɗani ɗum kadi aɗan ñagonomo hay sa wiyani mom yo Allah yurmomo yaafomo hen sahaba eɗen mbiya yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo ɗum ko duwaw mayiɗo wona hol juuɗe moƴƴe jaɓɓotoɓe mo an ko jibini ɓiyum fof heewi ko mettade ɗum walla waɗa ɗum goɗɗum an tan jibinta ɓiɗɗo lawƴa ɗum ha laaɓa taw kadi ko hôpital jibina boom ko juuɗe moƴƴe keɓɓi ɗum lawƴi ɗum ha laaɓi ɓorni ɗum comci hol juuɗe moƴƴe goɗɗe ɗe jiɗɗa keɓɓomo toon ɗe gonade walla ni ko jibini ɗum ko taw ala juuɗe kañum mettoto an aɗa ñagonomo Allah yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo an yimɓe fof ñande fof ene jaaha ɗo gueltel cukalon ene jibine te saɗa ƴeewa cukalon kon ko kañumen keccuma an ɗon ka andude tan ko kañumen keccuma an aɗa wiya tan ko an jibini taw ko mayɓe ma ɓooyɓe garti ɗo aɗa jibtina ɗumen donc ɗum kadi famde a joɗɗa tan ha joni yimɓe donc te ko mbiɗo yen mbaɗ ɗum fof o firanta men ko ɗeɗo ayaje wa mamadou te kitabu mbiyamini fa sabu yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahli masrura ko nelaɗo yiyen mbaɗ noon wona eyyi kono kadi neɗɗo ronko ɗum famde
sikka noon ubbaɓe ɓe nen ɗon tan jooɗi ena pada te biyomo yafat ko bayal o ɗo o wiyata aduna ene jogii bayal goɗɗo ko toon lakata woni wimo on bayal ko holton yon namnomo wiɗomo o lakata kalnomo lakata bayal mum holto woni kanko wiyata ko o bayal wiyete aduna bayal lakata ko banggue goɗɗo woni wimo ko holton sa renaki kadi hoyno ɗo asmano wima ene gasa taw ko toon woni allah kala ko haalanma o haalnima ɗo woni e qur'ana makko wona an woni mo famani kono kala ko innanma o innima o haalnima allah haalni wona bayal o wiyete aduna ko gurdam ɗam so tawi ndewɗa tan ko ration ma ration ɓandu ndu an jamma e ñalawma koko fewte ɓandu ndu tan woni haajuma e a wuuri gurdam aduna a wuuri gurdam aduna ɗum woni ɗum wiyete gurdam aduna kono wona wuurde bayal oɗo wiyete gurdam aduna ay o bayal planet men o ɓuuri hen famɗude ɗo ɗo gonɗen ɓuuri hen famɗude planète uji goɗɗi ene goodi nangueji goɗɗi ene goodi lebbi goɗɗi ene goodi ko wona ɗo te fof woni koye bayal o te ɗum jomiraɗo findini hen neɗɗo ha tampi beele ma faam ɗum kono ronka kadi famde joni noon mo anda o jooɗoto ene fadnuma wima aljanna e jeygol fof woni ko lakara kono wona e o bayal te so wima lakara ko lakara tan o wawma wiide kono o haalantama holon bayal aɗa andi o ɓeydoto tan jurnudema omo fannuma taw ko paɗɗa ko hen gonɗa jafo ɗum ka ɗon haala noon wonɓe wonɓe ganduɗa hoorema goño ko kalnama ɗum ene woodi kadi sekonoɓe mi woni ɓe ko taki aɓe cekanami ko aljanna moɓe kalana o benen bonnanaɓe ɗum par ce que ɓe mbiyata ko ɗum tagi aɓe cekanami par ce que ɓe toon ɓe mbiyete toon sa yeehi toon a mayata jogotoɗa ko rewɓe ujunere jogotoɗa ko naggam e naggam an saɗa woni debbo ñande fof aɗa haalane kay uurul ayni en ko rewɓe uurul ayni en mbiɗomo o noon yo haalanmo beele worɓe uurul ayni en ne toon ko ɗum ɓurno kanko haalantuma tan ko rewɓe joni noon won juulowo jamma e ñalawma en rewa allah kañum ko rewɓe tan yiiɗi te mbiyeɗa sa yeehi toon a tottirta dépense a mayata ɗum ene gasa jafoɗon aɗa ɓe jiɓde mon eyyi kadi ene waɗi ene waɗi ɓe ganduɗa hoorema kañumen ko to tan jiiɗi fofteyade aɗa andi ne waɗi ɗo worɓe koɓe feñaji e jiiɗa tottirde dépense koɓe feñaji kamɓe tottirde dépense koko kamɓe aɓen juulo tan yoɓe ceero oɗo yoɓe ceero oɗo dépense par ce que toon soɓe jeeyi toon a jooɗo tan ɗaara e neɗɗo e tampi yo allah walluɓe ɓen oto min bonnan ɗum yo paɗo on aljanna tan so tawi onenen paɗo kono minen kam min fadani ɗum mbiɗa jogui musidɗo goto o wiyete ko Abou Soumare ɓene wawi fooɗande hoore mum ko ɓuucoto ko en surtout ma jobɓe ɓe kamɓe ɓe garata koɓe mbawi ɓuucade en e kamɓe soɓe jibinama tan tawa kam mbawi ñamde a yaani ɗum eyyi ɓuucade nde enndi eyyi janggu deftere ma a yiyat ɗum kono sa renaki tan an a wirtoto ɗum ɗon fof aɗa ƴeewa banggue goɗɗo a hoppata hen haqqille mom walla gonɗa e ɓinguel ma o hulɓini foof noon ko fonno jarde neɗɗo fof ko jibina ɓinguel tokosel jiiya ɗum ene moosa ene jala ɗum ene hulɓini holmo jaldata walla jiiya ɗum tama juuɗe mum ha tiiɗa sa tamti tan hay sene ɗano noon fina holko taɓi holko taɓi te ɗum fof neɗɗo wirto ɗum waɗa ɗum tan bolle puyɗe boram wonanta ɗum bom ɗum ɗo bajogol borom yo Allah rokku en famde jeeyi rasul sallallahu alaihi wasallam ayatul muhkamat fil kitab kitabu salati ɗum fof koto kitabu woni no juldata en no wordata en e gueɗe mbaɗe noon eyyi
ko wiyete ko wofde kadi koto kitabu woni sawab koto kitabu jeyata ɗum kala gueɗe ɗe ɗon koto dossier kitabu jeyata ɗum gande sabilillahi e siratal mustaqim fof koto kitabu jeyata ɗum ɓaɗa e koye kitabu jeyata ɗum wama kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitabu muajjala huwa allazi khalaqakum min inin summa qada ajalan wa ajalan musamman indahu ɗum fof koto kitabu jeyata ɗum li kulli ajalin kitab kala ajal kadi ene wonde kitab hen saaha neɗɗo ne wiya enen ko neɗɗo o wurata ko koko dotta ko neɗɗo o wurata ko duuɓi ɗi poɗɗa ɗi dañde ummade naggam feewi naggam koko ñaawa ɗum neɗɗo wawa ɗon ɗuminde te o neɗɗo ene foti andude li kulli ajalin kitab aɗa andi o wima ko wama kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah ala fof fittando mayoru so wona e sakkitore Allah ɗum ko kitaban mu ajjala e ko ɗum deftere waɗanade lajal ko kitaban mu ajjala o wima noon pour pama ɗum li kulli ajalin kitab kala ajal kadi ene jogui kitab wona ajal o tan kala ajal kadi ene jogui kitab way kono gueɗe baroje ɗe neɗɗo koko lima e neɗɗo ko mayo kono ko warata ko neɗɗo o kadi koko lima sa mimi ɗum timmi tan a mayat kono sa rentima ɗum tan cuuta balɗe e ko ɗum firtata so neɗɗo ena faami kay kono hen saaha joni enen mbiyaten tan ko so neɗɗo maayi lajal mum e ko ɗon kono kadi neɗɗo ene foti famde lajal ngal o wima kanko Allah kala hunde nde jiiɗa ko lajal kala lajal kadi ene jogui lajal ene jogui ko happana mayde kadi ko hen kala ko wiyete uluhiya wonno ko service aji Allah ɗi tan rububiya tan e uluhiya namni neɗɗo dawal ɗum woni ko kalmi ɗo ɗum kadi en ɓooyi ɗum haalde e jewte men ɗum kadi neɗɗo ma neɗɗo faam ɗum wama umiru illa li abdullaha mukhlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul qayyima ɗo wiyata kadi kanko jomiraɗo inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi fa'budillaha mukhlisan lahu ddin ɗum fof koto kitabu woni ala lillahi dinul khalis koto kitabu woni qul inni umirtu an abudallaha mukhlisan lahu ddin wa umirtu li an akuna awwala almuslimin qul inni akhafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة على ذلك هو الخسران المبين kanko rasul sallallahu alaihi wasallam wiide min de ko mi jamiraɗo yomi rew jawmum mi laɓɓinanamo diine o mi laɓɓinanamo diine o ɗum woni hay goto oto jeeyam wona kanko wona mi laɓɓinanamo ibada o ala ko mi laɓɓinanamo diine o diinam o woni min hay goto jeeyata kam wona Allah ɗum woni laɓɓinande Allah diine mum te komi biyaɗo kadi yomi aɗo jebbilade e gol konngol te mbeɗa huuli somi woofi joomam ñalawma mawɗo o mi daña ko boni ko kanko noon Allah ndewanmi te mi laɓɓinanamo diinam o qulillaha a abudu mukhlisan lahu diini eɗen andi ɗo ɗa andi ɗum enen musiba mo ganduɗen wadde fof ko jawodirde ibada e diine ko boni ko fof ko toon fuɗɗi a arata ceerno joni namnoɗamo holko woni diine o haalanma no juldete no hordete e no salliginarte e no hajjirte e on majjinimo majjere hulɓinide o haalanma ko ibada kono haalnanema diine eyi probléme ko guilay départ tan kanko nanno erreur wadde noon an rasul sallllahu alih w sallam soɓe calima ɗum e mbiye ndewe kala ko kaƴƴon gaga Allah kono ay pertuɓe ɓeen ko pertinɓe ɓe koye mumen pertini kadi koreji mum yawmal qiyamati te pertinde hoore mum pertina koreji mum ɗum woni perte peñƴe suratu zumra aya 12 ha e 15
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون على فهم من بيري نلدو نلادو ko adima an rasul sallallahu alaihi wasallam sona min kalana dum ko min woni dawateedo ko min je yimbe be o to be gon hak maccudo hay goto o to be dew hay goto ko yobe dew nde wonno wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin e min bahyema e ardibe ma so ndendidini Allah e goɗɗum bonnon golle mon fof te jeeɗon e pertude walillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi wa laqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi wa kana Allahu ghaniyan hamida ene wodane Allah ko woni ko e asmanuji ɗe e leyɗele ɗe min basiɓen ahlul kitabi en adiɓema e onon fof ko yonkul Allah so tawi noon on yeddi ɗum gandon ene wodani Allah kala ko woni asmanuji ɗi e leyɗele ɗe Allah noon ko jondiniɗo ko jettuɗo hoore mum mi sikku ko ɗo texte o haaɗi pour rek wadde résumé leheɗe ɗo ko pour neɗɗo o nde wonno haqqille ene ɓeydo andude tan omo ɓeydo jogade doole omo ɓeydo jogade moƴƴere to Allah ɗum jiidani e ration neɗɗo o ration ɓandu neɗɗo o neɗɗo faama tan ko ration ngaji ɗiɗi jogui ration mum e ration ɓandu mum ene heewi ɓe ganda ɗum dogata jamma e ñalawma tan ko ration ɓalli ɗi yo dañ ko ñaami tan eyyi yo dañ ko ɓorni gasi e kono taw dogani e andude ration mumen kañumen e koye mumen pour mbawa faytade to batte Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. لنتاكم فابدين محمد يا حبيبي يا محمد كن نبيبي كل سودتكم تتاكم وجمع كل تتاكم جد سودته تتاكم جدك تولدينا محمد يا حبيبي يا محمد كن نبيبي سلق سمع سامة كقمين الجنب قاما صل على محمد جئت شرفت المدينة